tardugol 2000 kam mi ari ɗo gila 7 heure yinnoon hunde fuɗɗo law gila hedde 8 heure goto fo ara woota yaa haaju kala kadi mo yiɗi mo wela yo woota mo Allah hoddiri fo daña kadi so dibiteji ngoodi wona dibiteji hay goto parti hay gorko dibiteji leydi ɗi jogaata ko golle leydi tardement o noon waɗi saabu min jogiiɗo ko capannayyi liste capannayyi candidat ina heddi goto min téléphonie superfait maadu goto ɓe mbi so goto arani fuɗɗitaki ɗum noon min ɗo joni ha hedde 9 heures joni yoni walla 9 heures moye 4 minutes gila ndene min ɗo 9 heures moye 3 joni ni yimɓe foo nan ɗo joɗi no paadi kono ta waɗi fuɗɗima wadde tardement kadi min ñaagui Allah ko yo woote woote disponible woote e deeƴal kala mo neɗɗo hakkille mum woni yo wootan hol message mo RFA mbatta e ɓeɓe ganduɗa kañum goni hono sardiyankoɓe e tabɓe tabɓe sardiyankoɓe min jiiɗi ko soɓe tabbama yooɓe jeeƴo population tabbuɓe ɓeɓe ɓe ƴeewa kala ko foti wonde leydi heɓe mbaɗa ɓe mbasa wadde koɓe yiiɗi wadde ko walla heedi hede kala ko yarinta leydi ndi yesso yooɓe gabbo hen minen ko ɗum min jiiɗi hol miijo ma wiiɓe wonde capannayyi e goho kono liste ɗum heewi yo ɗum uste beele golɗe ne koya ɗe woteɓe mbiɗa yaadi hen mbiɗa yaadi yo uste saabu ɗum ne heewi no fewi wonmo wawa hoccidde carte ɗi foof e waaɓena min ɓe janggani ne mbawi ronkude andude haymo jiiɗi wotande gotano goɗɗo majji so tawi waɗama limité kam hedde joyo en nayo en min kam ko ɗum ɓurmi yaadude saabu ɓe kaali milliard uji dépense aji ne heewi so wonno yimɓe ɗiɗi walla yimɓe tata milliard uji ɗi portaɓe jaaɗo ma to nderɗen ɗo eɗen ɗo e bureau ji olol jaabi pour arde wadde voté kono en jii ha joni ɗile déjà 8h49 waɗani démarré ha joni holko saabi ɗum saabi ɗum noon ko won liste mo ganduɗa moyen tawani ɗo woni hono liste buntubi tawi liste buntubi ari noon tawde liste uji so woodi hen manquru yimɓe mbata wadde démarré tant que keeɓani autorisation ko ɗum saabi guinden ha joni les mandataire bureau waɗoɓe siégé e votoɓe foof tan foof ɓe gaari kono ha joni eɗen paadi tawde noon Sénégal ne waɗi laabi sarɗiji ɗi ganduɗa ɗin pooti ɗoftede ɓe mbi hen ɗoftiɗin enen eɗen jaadi hen kono hande oɗo saaha fotini yimɓe taw puɗɗima wadde vodde yimɓe mbaɗira kono ko ɗum tan woni ko tardi ɗum te ko hunde nde ganduɗa aussi wadde lancé kamɓe ɓeɗon wadde addoɓe les liste uji ɗi yoɓe mbaɗi vérifié hano hannirta ne ande foof ari yettidima yimɓe mbawa fuɗdade heure tel tel so wona ɗum tan so tawi fuɗɗaka e oɗon heure tan heure mo wiyeto ye dartine o ma woɗɓe dañani hen vodde wadde hunde foof moƴi wodata fuɗɗi wotata dartina kono so tawi to fuɗɗoteɗo fuɗɗaki ɗon moyi seeɗa tan to dartoteɗo waɗat tardement seeɗa addat jibre seeɗa ko ɗum saabi waɗe eɗen mbaɗa on lancé e nder bureau ji voɗɗi foof e nder dendagal yoɓe mbat feere liste uji walla kala ko fate banggue les matériaux puɗɗi arde gara jettine à l'heure yimɓe mbawa fuɗɗade aɗo ko ɗum woni hande ɗo e bureau olol ko ɗum tardin men wodde guila 8 heures déjà en perdi plus de 40 minutes en hay goto suwa wodde taw saabu liste buntu bi o arani ɗum noon ko appel mo mbatten lancé bureau ji vote Sénégal kala foof yo matériel o wawa arde ha timma yetto e heure o monsieur Diaby eɗen gandi ko élection ngaji ɗi ganduɗa hande ko capannayyi e goho liste goni hen hande en nani ɗo yimɓe ne mbiya ɗum ne heewi beele yontani hankkadi ɗum ne segge kadi uste beele golɗe ene koya e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni hon wotoɓeɓe monsieur Diaby donc vraiment ko yiyande aussi fonde haalede no fewi saabu hande sa ƴeewi ko footin hande no mbiɗani ko jumɗa ko capannayyi e quelque hande liste moni hen kala sa ari ka poɗɗo suɓaɓe ɗum ɗon adde jibre par ce que woni holɗum déjà wonɓe ganduɗa aroɓe vodde mangu naati dañata hay jooto suɓade o wadde e nder Sénégal hande holko poti wadde yo yimɓe ƴewta élection ngaji walla candidat ɗi ne jarata ni gonga ni chaque citoyen ene jogui droit a faami wadde choisir so tawi tuya lemon et tout ça kono noon yooɓe tinno kamɓe laamu ngu ƴeew hol stratégie ji mbawata fawde a faami gam liste uji kala no mbawi usorade beele ma moƴu saabu won guure ɗe garata a faami ƴewta hande to ɓurɓe wawde woni toon ko mawɓe aɗa yiiɗa wotande o mais liste uji ɗi no kerni a ronkata andude holmo mbatta choisir ɗum tagge ko heewi aɗa yiya hen des bulletin nul aɗa hen ɗe ganduɗaɓe won hen gama mbaɗa enveloppe aji ɓooli adda jibre walla ni taw hande aɗa wawi andude ko oɗo leader ɓurɗo hande wadde favorisé mais liste uji ɗi no kewiri ni eno nandidiri ni a faami
mbiya pande listuji alay sagu kewgeegi mun ha jum wasdan jon haydan ya jum ruto en fela godon wuro taw wona felore ko deedon jibre woni hen woni deedon cedel min sejjal est ce aussi so tay oussama kadi oussata hono dépenseuji si ko ton jindomi artista parce que so tawi oussama monsieur djabi hande sen ciwi listuji do noni mbadirte kanji fof ko khalis kewde der leydi senegal mo cyclistuji sabu sen ciwi listuji kewdi hande temedere majji kutortaki so wattinto tan yo njafodo ko te yewobe tiafen walla wedo ko wayno fudugani natay kooten han majji dum kadi ni adda pollution kewdo ko bonna dum ti taw ko milliardu mbada hen dépasser taw en retour haydar ngastirani wadi odon khalis bonetede didon listuji Moussa Diaby en way wotata heje e der leydi senegal sabu dominaji ni ki kon en gi hande so election yonti khalis battede hen dépasser o gile tan listuji di ganduda mbada ko rekaneta hala ka makam gile campagne dum non aussi dañino mum vraiment no usira candidat ino usira campagne no wadira modere ha yimbe mba wurde vraiment en yidan feew en der leydi senegal pour message bon bel taw no mebe ganda kagnen tigi njogi tabede ngam yaani tonto assemblée nationale ay yidi wide tadi yankobe kala hen mo Allah hokki hande 17 mi inchallah hande ko le 17 do e kiir wala do e jangwen wala des jours avant ni may ngandu hol wonobe sadi yankobe leydi senegal bi bibi leydi senegal cubi ni dumen yo ngontu suudu sadi leydi senegal e der hen non e wasiyade sadi yankobe yo be ngandu naybe ton a fami ko ngam yoltudu hujjaji rendongo ko ngam yoltudu hujjaji bibbe nokku mabbe di ko ngam yoltudu hujjaji nelbe be tonbe ko be nelabe kambe gonani men ton en biyani yobe kab en biyani yobe itne en biyani yobe dugdu bi den ko yobe ciew ciadele de be ngare campagne abe goyto abe mbaa itande yimbe njoge mabbe yakar payibe pour so be jeeyito mabbe ciafran dum en hoto be jeejji dum sabu campagne mo be mbadi o kongul di mbadi in haluji tag yimbe njoge mabbe yakare hanaybi ton wad yobe tinbe ndarno ton population parce que on député mi dakh ya wad representer peuplement mais pas seulement wad representer leaderment wal mo ndewda wala gadido wala gondo président coalition ma wala tende liste ma wala chef de parti ma wana dum woni ton yobe tinno mbal population en tanki mi fini fini dum woni ko basitomi yobe ndarno population hanani ni ambassadeur tan intérêt chef de parti mabbe.